Nde'e deftere seniinde, e nde juuti, nden boo e nde woodi teddungal. Ee, ɗum defte ɗuɗɗe bindaaɗe nder duuɓi ɗuɗɗi, ammaa habaruuji ɗin fuu e ɗi njahda. Ɗume woni nder deftere seniinde? Ɗum fuɗɗi hokkuki habaru dow goɗɗum boɗɗum. Binduɓe ɓen boo e ɓe nodda innde Allah. E mo woodi baawɗe o hocca niɓre e goɗɗum ko tagaaka ma, o ɓurtina goɗɗum boɗɗum ba ngesa Eden e ka heewi goɗɗi yonkiiji. E timmoode taddiiji fuu, Allah yowi Ɓii Neɗɗo dow ma'ajum. E Ibraniyankoore boo, Aadam. Ɓe tarraama nandi Allah. Ɗum holli ɓe kokkaama ɓe laamoo ndu duniyaaru bondu e mbattudi Allah, ngam ɓe mboto koo ɗume boɗɗum gonɗum nder ma'ajum, ɓe boo fahmana ɗum. E nder ɗu'um habaru, ɗum hokki Ɓii Neɗɗo baawɗe ngam o huutira ɗum. Ƴamol ngol woni, noye? Non, Ɓii Neɗɗo faa jooni heɓii suɓol, waato ɓiɓɓe lekki ki'i. Koo o hawta hoore maako e Allah, o annda ko wooɗi e ko wooɗaa. Ɓe suɓana hoore maɓɓe ko wooɗi koo ko wooɗaa. Allah boo wagginii ɓe, o wi'i ɓe to ɓe mbaɗii non, ɓe maayay. Ɓe nani hononde niɓre, mardi kulniindi ndi'i, ndi wi'ii ɓe, "Suɓol ngo'ol ngol koyngol, nyaamee ɓikkon lekki, ɗum hokkey on baawɗe ngam laamoɗon hoore mooɗon, non no njiɗɗon." Ngam non ɓe suɓani hoore maɓɓe, ɗum boo waddanii ɓe yiɗde hoore, ɗum bonni sumpo maɓɓe, ɗum ummini hakkiilo. Hande boo kanjum ɗum wi'ata waytaare. Leydi Baabiila, e ɓe kocca kalluɗum woni boɗɗum. Ngam non Allah sankitii ɓe. E ɗo'o habaru deftere seniinde waylitoyi. Ɗo Allah hocci debbo e gorko wurtoyiiɓe gada leydi Baabiila, bi'eteeɗo Ibrahim e Saaratu. Ee non, Allah waɗi alkawal e maɓɓe wurtinay lenyol kesol. Lenyol ngo'ol Allah hokki ɓe wakkaci ɓe mbaɗa suɓol. To ɓe nyaami, ɗum maɓɓitay laawol ngam leƴƴi duuniyaaru fuu keɓa siwtaare. Kanjum waɗi habaru deftere seniinde e meta dow iyaalu ɗu'um. E maɓɓe maa ɗum welaay. Fuu e walliinde nde Allah walli ɓe, iyaalu Ibraahiima heɓii poondol dow ko woni booɗɗum e ko wooɗaa. Hamɓe maa ɓe selii laawol Allah. Koo to ɗum heɓi, yimɓe marɓe anndal e ɓe laamoo dow yiɗde Allah e tokkinki ma'ako e fahamu, fuu e non kamɓe maa ɓe mboofi. Ngam non, annabo'en nder maɓɓe e pooɗa noppi ɓiɓɓe Israa'iila, e mbi'a, "Ngol boofol no so'ay on leydi Baabiila, ɗum nyaamay on e konu, ɗum yaara on leydi massungaaku." Non boo ɗum waɗi. Too, fuu e tokkinki Allah ɓiɓɓe Israa'iila mboofi, too mo hisata? Annabo'en ɓen mbi'i, ɗum habaru ɗum timmay taw. Allah lilday on goɗɗo laamiiɗo keso, o ardoto ɓiɓɓe Israa'iila, o wartiray ɓe yimɓe ɓe ɓerɗe e nyumo waaway ngo suɓa boɗɗum. E non nder deftere seniinde wi'eteeɗum Alkawal Kihngal re'iri, ngal alkawal e renta. Habaru ɗum boo nyaamri yeeso e nder Alkawal Kesal. Jooni ɗum holla en goɗɗo laamiiɗo burtoyiiɗo daga nder lenyol Dawda, bi'eteeɗo Yeesu Najarankeejo. O wi'i o hebbinay alkawalji ɗi'i ɗi fuu maaji. O hulaayi niɓre nde'e e kulniiɗum gonɗum nder hakke, nyaamuɗum sembe Ɓii Neɗɗo ko neeɓi. O andini waruki Allah ngam laamoo duuniyaaru nder maako. Yeesu ekkitini ko Allah wi'ata dow ko wooɗi e ko wooɗaa. Mawɗum woni neɗɗo walla bandum. Non no Yeesu wi'i, "Ngiɗee ɓe ngalana, mballen wanwanɓe meeɗen." Iri yimɓe waɗayɓe ɗu'um laamoto duuniyaaru. Ɗum no majjinay hakkiilo, nden ɗum boɗɗum. E non habaru ɗum waɗi ka yaaruki dow Yeesu. Kanko woni Allah garɗo nder ɓandu neɗɗo ngam ɓiɓɓe Israa'iila, nden duuniyaaru fuu. Ko en mbaawataa heɓanki hoore meeɗen. O wari o hocca kiita hakke meeɗen. Yidde maako nde walaa keerol dow ɓe hakke ɓurii mayde e hoore mayre. Jooni yimɓe kokkaama suɓol kesol. Ɓe kokkaama lekki kesi. Koo ɓe njogo jikku maɓɓe kehiɗum, koo boo ɓe njoofa ɓe tokka laawol kesol. E nder habaru ɗum, suɓuɓe tokka laawol Yeesu, ɓe kawti sumpo e Allah e baawɗe maako. Yimɓe annduɓe Allah e yiɗi ɓe, yaafanake ɓe hakkeeji maɓɓe. Hamɓe maa, ɓe njiɗay woɓɓe, ɓe njaafanto ɓe hakkeeji maɓɓe. Sumpo ngo Yeesu ngo'o, ngo sankitake nder duuniyaaru fuu, e ngo hawrita yimɓe tokkuɓe laawol Yeesu. Ammaa e woodi saɗɗum. Yimɓe woɓɓe ummanake tokkuɓe laawol Yeesu, woɓɓe maa daga nder maɓɓe, e woodi hokkitirooɓe ɓe. Ee, non tokkuki Yeesu e saɗi. Ardiiɓe kawtal nga'al e noddiree Apostus. Ɓe mbindi ngam ɓe tabbitina koo moye tokkuɗo Yeesu fuu jogoo goonga nder caɗɗum tawaaɗum nder tokkuki Yeesu. Ɓe noddiraama kammunde nyalnde nde Yeesu wartoyta, o waylay koo ɗume. Ngam non, Deftere Seniinde timminiri e holluki ko waroyta ɗo yeeso. Ko bonnino fuu ɗum mo'inteeɗum. Kalluɗum fuu no kalketeeɗum. Dow e les fuu fotay. Yimɓe duuniyaaru fuu laamotondu e nder yidde e baawɗe Allah. Too, kanjum woni habaru Deftere Seniinde. Ɗum hawti defte ɗen fuu ngam ɗe ngarta go'o. Ammaa koo nde deftere nde winndiraama e laawol mayre feere. Fuu e non, habaruuji ɗin e ɗi njokkootiri. Ɗum woni ko nji'eten nder ɗowdi ngarayndi.